Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓoyankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on no mbawɗon wonde e dunde Baba Adama nde kala min simmone kelle gadande roɓindo jeyde altine tati lewru mars 2025 bisimilla mon kelle gadane roɓindo jayndeji ɗortoɗen ko jaynde gendire leydi Sénégal jaynde Le Soleil ɓe garti koye natingol gawaka e on loi d'orientation agro sylvo-pastoral moɓe kolliti ko ɓoyata maɗum nattini hen on loi mo ganduɗa waɗanoma adopté hitawuji ɗiɗi e nayyi 2004 moɓe kolliti wonande gawa ɗo e nder leydi Sénégal ma nattini on loi d'orientation agro sylvo-pastoral ɗo e nder leydi Sénégal. Jaynde Le Témoin ɓe garti koye alhaali to fawde fitinaji ɓen ɓe ganduɗa ko kayi goni ɓen ɓe ganduɗa kayi woni homme d'affaires kam e ɓen ganduɗa ko dilloɓe jaggue to fannu dawrugol ɓe garti yiide wonande o saaha noon holmo guite laamu ngu keedi gam fawde mum jungo ɓe ɓangini natal mo ganduɗa ko Moustapha Diop maire mo Louga mo ganduɗa ko Abdou Karim Sall. Jaynde Témoin arti toon to Thiès ɓe kolliti wonande on gorko caggal nde debbo mum ñaagui dande wano yuppe hoore mum ko yete ko essence gam wartade. Jaynde Le Témoin arti hen. Jaynde Li Quotidien ɓe garti toon to dowlaji tentuɗi Amérique nden fête des fonds pour la défense de la démocratie ɓe kolliti wonande maɓe nden ndin laamu leydi Sénégal e caggal leyɗele o saaha noon caɗele kam fitinaji fawte ɓen ɓe ganduɗa comme d'affaires kam dilloɓe e dawrugol. Li Quotidien arti mo ganduɗa kayi tigui woni maître Oumar Youm jabtiɗo mo ganduɗa ko Moustapha Diek Sarré mo ganduɗa ko kayi tigui jogui ko gouvernement du Sénégal e haala ko haalno ko yetno e on mo ganduɗa ko Macky Sall gonnoɗo président de la République du Sénégal. Jaynde Source A arti hen. Macky Sall en danger ɓe garti koye kulhul ɗi ganduɗa ko jogaɗi caggal nde ngol ɗo laamu dartiri gotal gam yidde wonande e yidde mum ko fawde jungo mo ganduɗa ko ancien président de la République du Sénégal Macky Sall moɓe kollitini on loi moɓe gartata mbiyen ñalawma hande o on convention hakkude leydi Sénégal e leydi Maroc moɓe ƴewtoto gam wawde artirde dumbaɓe toon ɓiɓɓe Sénégal naɓe to Maroc artirde ɗum ɗo e leydi Sénégal ko nonne kadi ittude ɗo ɓiɓɓe ɓe ganduɗa ko Maroc naɓe dumbaɓe nawtude ɗumen toon to leydi Maroc. ɓe garti mo ganduɗa ko adjoint au maire de la commune des Agnam Abdoulaziz Diop mo ganduɗa ko kayi tigui eri laamu ngu e yiide wonande to banggue wonande caɗele to banggue ni wonande batte naggugol honorable député Farba Ngom mo ganduɗa waɗi sababu e saaha korko so heedi ɓen ɓe ganduɗa ko kayi tigui dañatno e balle honorable député Farba Ngom ne wayno caɗele e batte ɗiɗim ne hen oɗo saaha noon ɗo ɗum waɗi e naggugol kanko Farba Ngom. ɓe garti kamɓe source a yiide wonande F2S ko kañumen jeeyi hofgo juuɗe ɓen ɓe ganduɗa ko gollotoɓe cellal ne wayno jeeyi hofgo juuɗe ñande 13 ha 14 lewru mars kolliti ma mbatto hofgo juuɗen mumen gam laamu ngu wawa ha joni artude e ko yetno noon jojande kamɓe ɓe ganduɗa ko dilloɓe e cellal. Jaynde Dakar Times ɓe garti koye Ɗahiru Sarr do hoore fonde à Dakar on mo ganduɗa ko Ɗahiru Sarr ɓe garti koye darde mum cagatagal guila toon to hoore fonde hayde Dakar ɓe garti noon on mo ganduɗa ko Ɗahiru Sarr gonnoɗo marchand bilan jeyannoɗo ene yirlo ha toon to Sandaga darde mum ha wonti milliardaire. Jande Dakar Times arti koye cimtol on mo ganduɗa ko Ɗahiru Sarr e jarfude ɗum wonde ɗum timtorgal ɓen ɓe ganduɗa ko jeunesse leydi Sénégal. Jaynde L'As Quotidien ɓe garti koye fuite de gaz sur le champ de GTA ɓe garti toon to ɓundu ndelam to GTA ɓe garti noon wonande fuite de gaz mo ganduɗa waɗi toon kono noon deƴƴere laamu leydi Sénégal e den caɗele ɗe ganduɗa mbaɗi toon to champ mo GTA ɓe garti Oumar Youm jabtiɗo on mo ganduɗa ko kay jogui konngol laamu leydi Sénégal Moustapha Diek Sarré. Jaynde L'Observateur ɓe garti ko e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui kolliti wonande kala ko woni mo ganduɗa ko kay hepti Farba Ngom honorable député maire des Agnam ko laamu ngu woni responsable ide noon wonande to banggue kulgol cellal ɓandu kanko honorable député maire des Agnam Farba Ngom yiide wonande so tawi caɗele mbaɗi ko kay laamu ngu tigui woni responsable caggal noon ɗeɓe nanggui omo ganduɗa ko Farba Ngom ɓe garti e yiide pôle judiciaire financier oɗo saaha noon ene niwno omo ganduɗa ko kay tigui woni Moustapha Diop maire de la commune mo Louga moɓe kolliti ko ɓoyata ko ma
wutte hormo makko ɓoore ngam o noto lawol yiide jayinde l'observateur jayinde point actu de marchand ambulant milliardaire omo ganduɗa ko Tahirou Sarr kanko Tahirou Sarr ɗon ɗo wonno marchand ambulant dillanoɗo fitram golle jeernoɗo jeygu e jirlugol ha wonti milliardaire ɓe garti e darde makko wondemo o darogal kam timtorgal ɓe ganduɗa ko sukaɓe ɓe ganduɗa ko kayti ngoni ɓesguji leydi Sénégal jayinde point actu arti en kono ɓe garti omo ganduɗa ko Oumar Sissoko e Mbalo moɓe kolliti wonande kayitigi riddi ɓe ganduɗa ko mission CEDEAO toon to leydi mo ganduɗa ko Guinée Bissau moɓe kolliti wonande o saaha noon kanko Oumar Sissoko e Mbalo omona e darde wonde dictateur jayinde tribune ɓe garti ko reddition ou règlement de compte avec l'ancien régime ɓe garti noon beele ko ɗum reddition des comptes walla ni ko joftigu ko mbiyata ko règlement de compte e saaha noon moɓe teski wonande ɓen ɓe ganduɗa ko gollotonoɓe e kañum woni ancien président de la république Macky Sall nangugol mumen e fawede caɗele Tahirou Sarr Farba Ngom Lat Diop Samuel Sarr moɓe kolliti nane e dumbirdu oɗo saaha noon laamu ngu nane e darde ngam ha joni fawde e jungo e ɓen ɓe ganduɗa ko woɗɓe gollotonoɓe e Macky Sall jayinde tribune arti toon to ɓe ganduɗa ko bowal laaɗe diwoje leydi Sénégal AIBD gollotonoɓe toon ko abbi temedde joyi e sappo e nayyi ne huura ma ɓoro e golle mumen jayinde tribune arti hen jayinde enquête quotidien ɓe garti koye scandale foncier la racine du mal garti ɗo e nder leydi Sénégal caɗele to banggue filñitere hay dillere to banggue wonande caɗele pusgol wonande ko yete ko deƴal ɗo e nder leydi Sénégal ɓe kollitino wonande alhaali leydi ana jeeya hen ɓe garti noon e caɗele ɗe ganduɗa oɗo saaha ne wayno ko ɗum woni ko addata dillere kala saaha ɗo e nder leydi Sénégal ko caɗele foncier ɗum ko ɓe mbiyata leydi nde grand place jande grand place ɓe garti koye oɗo saaha mo gonɗen to banggue lewru korka caɗele to banggue ɓesdugol ko ñamanteri hani e sew sewoji sabi kulhuli joman galleji en yiide jayde grand place laamu ngu nana dari jagorɗo kalfinaɗo industrie et commerce njulago nana deccina hakkillaji joman en galleji en ngam wawde rewindade ko yete ko noon to banggue wonande cogguji ɗi jayde grand place arti hen kono ɓe garti ko yetno noon to banggue wonande e gartirgol Macky Sall wawa notade lawol saabi mo ganduɗa ko maître Oumar Youm jabtima mo ganduɗa ko joguiɗo konngol gouvernement mo leydi Sénégal jayde Walf quotidien ɓe garti koye double dégradation de la note du Sénégal hausse des prix etc ɓe garti ko e laamu leydi Sénégal nde wayno kadi ha joni leydi Sénégal narti caggal to ngol doggol ngol ganduɗa noon tellini leydi Sénégal e ɗen leyɗele joguiɗo kuccam to banggue faggudu kam e janggo o moƴƴo e yiide jayde Walf quotidien leydi Sénégal ne ɓeydi ha joni junnitade ko yetno e on tuma Walf quotidien ɓe garti ko abbi e temedde jeegom ɓe ganduɗa ko gollotonoɓe toon to bawalaɗe diwoje ngal AIBD aéroport international mo Blaise Diagne ene jogori ɓorede e golle muɗumen jayde Walf quotidien arti hen jayde l'éveil ɓe garti koye e batte e jogogal mo ganduɗa ko Abdoulaye Dieye sanga tigui nde o wonno toon to gardugol bawalaɗe diwoje AIBD ngal leydi Sénégal hitan ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi to hitan ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi 2022 2024 moɓe kolliti ɗo wonno e temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e joyi gollotonoɓe yeehi ha temedde jeenayo e capanɗe tato e jeetato yiide jayde l'éveil ɗum saabi e caɗele to banggue wonande ɓen ɓe ganduɗa ko gollotonoɓe toon to AIBD ha gulgol ko abbi e temedde jeegom ana jogori ɓorede e gollorɗe mumen toon to AIBD jayde le quotidien ɓe garti ko le Sénégal en dessous des standards jayde le quotidien ɓe garti ko e doggol gongol tellingol leydi Sénégal e leyɗele kuccam to banggue faggudu moƴƴam saabi leydi Sénégal ne ɓeydi tellade caɗele to banggue wonande faggudu kam e janggoji ɗi ganduɗa ko moƴƴi ɗo e nder leydi Sénégal ɗi ganduɗa leydi Sénégal tollinama e ngol doggol jayde le quotidien arti ha joni e o mo ganduɗa ko kaytigi woni maître Oumar Youm gonnoɗo ancien ministre e lambu Macky Sall ko kañum jabti mo ganduɗa ko Moustapha Ndiek Sare joguiɗo konngol laamu leydi Sénégal e haala wonande Macky Sall ma artu no wayno ha joni wawa huccidde e ñawoɓe e ko yitno noon e caama samagal tigui nde wonno mawɗo leydi Sénégal e caɗele ɗe ganduɗa gacci ɗo e nder leydi Sénégal jayde le quotidien arti hen bandiraɓe tedduɓe yeɓeyankoɓe yaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓinnomon e gelle gaɗande roɓino jaydeji e subaka hande o min dokka on aadi salade janggo so hawre welede Allah.